salaam aleykum bandiraaɓe hettiyankoɓe ɓeyen koye ɓayaw Piindi TV bissimilla mon rob Indou Dia ndeli moɗon weltare min dañte kala saaha huccide mon noon kadi min dañiri weltare oɗo suba kalarba hannde ko iron yo Allah waɗanen jaam goto fof salminama e inde ko noon manama jettoɗe serenɓe min jeccaka e laawol goto calminama juura berta juuɗe e ñaga duwa yuppo e sénégal e aduna o fof hettiyankoɓe yeeɓiyankoɓe dañde weltare artede huccide mon addande won hannde robindu jaydeli moɗon caggal nde ganduɗa babama Moussa Nia de balde kañum waɗanno assuré ɗum ko ganduɗa kañum woni robindu jaydeli meɗen e subaka fof ko noon tawde ko joɗinoɗo amo foftoyi amo dogui plateau amo woppitimi hen wadde kankone nde o ari minen en dogmi poftoyimi seeɗa goppinmomi e plateau ko noon tigui baba Moussa Nia Allah jarama o jarama wiiɗo yo Allah jurnu darde makko ɗum noon hettiyankoɓe yeeɓiyankoɓe arde ko ɓuuri tengtude hande bangue jaydeli ɗi ne jeeya hen konngudi gardiɗo leydi ndi kanko président de la république Macky Sall suuti konngudi makko ɗum noon ko tan caggal nde ganduɗa yeyete ɓe mbaɗi yete rendo mawgo ɗum noon haalde e bangue climat e aduna o ɗum arti hen konngudi makko nene nder jaynde nde ma en gar hen kono kadi assemblée nationale balde sappo e ɗiɗi e lewru gonɗen ndu ko nden tigui foti darnede ɗum ne nane nder jaydeli ɗi ha tengke sankare oɗo ɓiɗɗo debbo ɓiyeteɗo Mamadou Ha Diallo toon to diwan mo Tambacounda ma en gar hen nane nder jaydeli ɗi ko joni joni wonta sollahu lamɗo jaaɓi noon tigui jaynde guendire le soleil uddite damale oɗo subaka larba hande hono subaka fo ɗum noon gardiɗo leydi ndi on ji natal muɗum ene dari ena suuta konngudi muɗum ɗum noon e tan bat ɗum ne woni ko ganduɗa yete ɓe kamɓe bat ɓe tan nanni mataw ko tolne milliardeuji nogas e joyyi e de copareje dollar ɗum noon gam tan afrique wawa dañde jaam e banggal ko faye tan Afrique wawa dañde jaam e banggal climat ji ko way noon kanko gardiɗo leydi ndi noon o darima tan e arde déréglement woni tan ko ganduɗa rewani lawol e banggue climat ɗo e banggal Afrique ɗum woni konngudi makko ɗi o suuti tonete kanko gardiɗo leydi ndi noon o wi changement climatique uji Afrique ɓuuri hen yette ɓuuri tinde ɗum te ɗum ɗon yette wonɓe ganduɗa ko contrat ji mumen ɗi ciññinno ɓe mbaɗani ɗum respecté ɗum woni konngudi makko kanko gardiɗo leydi ndi toon to diwan mo ganduɗa kañum woni to tan Tambacounda gynécologue anesthésiste e infirmière fawanoɓe junngo e mayde Doura Diallo Mamadou Ra Diallo e ɓinguel muɗum kamɓe tan ɗo joni ene wiya won hen anesthésiste o infirmière o e tan omo ganduɗa ko kanko woni kologo kamɓe noon ɓoni fawaɓe juuɗe oɗo saaha aɓene law e lawol ɓe mbi hôpital régional mo Ziguin Chor noon bloc opératoire o nana tan waɗi fonctionnel mana oɗo saaha nana yaaha garane jaynde fof so populi kañum rewi hen ɓe mbi président ji joydi groupe parlementaire mo yewi wallu jogori wadde darnude toon to assemblée nationale to woni konngudi Abdou Sané kanko noon o wi président assemblée nationale mo ganduɗa yete ala konngol e assemblée o saabu so tan ɗum ko ganduɗa ko kañum woni groupe parlementaire uji ɗiɗi darnama toon to assemblée nationale ma won dañde caɗele te dañdo caɗele heno wonata tan ko président assemblée nationale o so tawi ƴetta koye banggue laamu o wi noon ɗum ɗon darde président assemblée nationale o dañta toon poids goto ɗum woni konngudi makko e nder jaynde vox populi decce fal arti tan e banggal inondation ji woni e ndiyameje tajde e nder Sénégal o wi copareje nannade hende maɓe uddit enquête parlementaire ɗum ko toon wonata to assemblée nationale to garene jaynde enquête ari tan e darde rewɓe nder assemblée nationale kamɓe ɓeɗon rewɓe noon ɓe mbi tan ɗo ha ɗo joni darde moɓe toon ina heddi saabu koɓe capanɗe jeeɗi ɗo yeya tato tan toon to assemblée nationale kamɓe réseau sigil jiguen noon ɓe darima gam wiide haare maɓɓe soɓe jettima e wonde capanɗe jeeɗi ɗo e tato
e nder assemblée nationale aɓe jogi yakare ma ñalawma ar wona potal tigi hakkunde rewɓe so goni njoyo worɓe gona njoyo ɗum woni xare mobɓe kamɓe réseau sigil jigen sa kongudi safiyatu job ɗum noon ha joni tan e nder jaynde nde woni kongudi mobɓe kamɓe rewɓe ɓeɗon bimbi personnel toon to diwan mo kedugu noon e mayde fat mayde mamidoura diallo ɓeɓe ganda kamɓe aɓeni oɗo saaha e contrôle judiciaire garani jaynde l'observateur kañum noon ari ha joni tan koye assemblée nationale wi tan ko blocage jogori dañde toon e nder bureau o saabu bureau o ene anda so darnama ma potal walla ma won kamɓe laamu ɓuure toon daade ɗum woni kongudi mobɓe kamɓe e nde jaynde l'observateur ha joni ɓe gari tan e bangue mo ganda ko kañum woni ndema ɗo e nder leydi meɗen Sénégal ɓe mbi toɓoje noon toɓi ene joga yakare kay e tan ma won ko ganda kañum woni ndungu addowu gartam e bangal ndema ɗo e nder leydi meɗen Sénégal ɓe mbi Dakar kay ko waɗi enregistré e bangal toɓole tolnima e temedde jeegom e jeeɗiɗi piccal goho millimétre baɗadi enregistré e nder leydi meɗen Sénégal walla mbiyen ɗo e Dakar ɓe mbi guel ɗo cukalel dañi tan ko duuɓi sappo e jeeɗiɗi o wujji bammo ko chekuji jeegom e kadi tan cuɗari yummo koye banggal or ndi cuɗari ndiɗon noon so tan ƴeewama e banggal koppareji ene tolni millionaji capantati joyyi ɗum woni ko guel ɗo cukalel guel ganduɗa yette haala muɗum ne haala e nder jaynde l'observateur e page 6 garani jaynde besbi le jour jaynde besbi le jour noon ari tan e quartier ji gonɗe e nder Dakar kay oɗo saahaji nattude keptinede e nder ne gone e nder ndiyam ɓe mbi toon to diwan mo point e almadi 1 e almadi 2 almadi 1 woni ɗo e diwan mo Dakar almadi ɗon noon woni no woni quartier mo ganduɗa ete goto fo ene wasoro ne hoɗi toon hande ndiyameje nani taari ɗum ha tengte almadi 2 toon to diwan mo Kermasar mo ganduɗa ɗa yete hande hoɗɓe toon ɓe fo goni koye jakede saabi ɗum ko ndiyameje no taroriɓe ni ha joni inondation ji goneten ɓe mbi banggal infrastructure cadre de vie ɓe mbi point e kañum kay wonti tan ko point o woni wonti ko banggal ngal ganduɗa ko ndiyam tawete toon ɓe mbi almadi 2 kañum ko tan yakare mo ganduɗa koko tasi e banggal mabɓe kamɓe ɓeɗon yakare mabɓe kay boni garani jaynde quotidien le quotidien ɓe gari e tan banggal mamidoura diallo kanko mamidoura diallo noon mo ganduɗa ete wasi fittandu muɗum caggal nde heptotono kañum e ɓiyum ɓe mbi agent ji tati fawanoɓe junggo ne gonɗon sous contrôle judiciaire ɓe goppitama ɓeɗon agent ɓiɗon agent ji noon ɓe mbi tan kamɓe ɓe ɓe ganduɗa kamɓe goni joguiɓe banggal safrugol ɗo e nder leydi meɗen Sénégal kay ɓe mbaɗi kamɓene pression ha tan ɓeɗon goppitama patey koreji mumen ɓe mbi gardiɗo leydi ndi ari kay e tan changement ji climatique ɗi o addi hen kongudi mo kay jaynde libération kañum ari e tan banggue ɓeyɗo ɓeyɗo ɗo e nder leydi meɗen Sénégal ɓe mbi prix ji ɗi ɗo joni kay ɗo yowi ɗo woni ko tan ɓurti juuɗe ɗum woni kongudi mobɓe ɗo noon ɓe mbi tan prix ji ɗi ɗo e nder hakkunde lebbi tati ɗi puɗɗiri puɗɗuɗi hitande ujunnaji ɗiɗi e nogasi ɗiɗi noon ɓe mbi ƴewta tigui ko tan ɓeydugol ngol ganduɗa ete ɓurti ɗum noon ɓe mbi dépense uji ɗi ɗo joni nana ɓeyɗo kono kadi kamɓe consommateur uji ɓe dañi tampere ngal ɗon banggal ɓe mbi banggal courant ne kañum ne ƴewtindama koko ɓeydi e lebbi ɗiɗi ɗi ganduɗa ko kañum fawi hen ɓeydima kañum ne ha wuuro ɓe garti tan e banggal yette awɗo ɓiɗɗo gorko biyeteɗo mbaye kan kanko ko tan neɗɗo mo ganduɗa yete o fawama junggo ko dik fawi mo junggo kanko noon o wiyanno kilianeɓe makko ko ɓeydowo kalisaji mumen kanko oɗon ɓiɗɗo gorko noon client ji jeegom ɗi ganduɗa waɗiɓe escroqué mana o heeɓe mobɓe ko wona lawol ko tolni million aji capanɗe joyyi ɗum noon kamɓe ɓe
ɓeɗon ɓe kopereji mumen keeɓa ɓe mbi tan ko mo wo dañata ko ganduɗa o tottatɓe ɗum woni tan ko wayno aya ni ɓe jaara ɗum soɓe jaari ko nden tan ɓe ƴettata kala koɓe joguino ɓe tottamo e kadi ko tottannoɓe aɓe ɓufto e ɓalli moɓe ko ɗum addani ɓe ɗeɗon caɗele ɗum kay ha joni konngude Malick Cissé biyeteɗo Moro woni joom galle Mamadou Diallo kanko Malick Cissé noon o wi tan hoore ɓi ko koko kay koko taƴa tiguite ɓi ko ina wuranno soɓe mbi wurano ɗum ɗon woni ko ganduɗa woodani to kadi joom suudu makko ko kamɓe mbari ɗum to wiyaɓe nani pawa juuɗe ɓe ɓeɗon pawak juuɗe hay lawol gotol ɗiɗon konngudi koye nder jayde libération woni gaɗene jayde start coftal ɓalli uddata damal ɓe mbi paris saint germain juventus ne poti hawrude ɗum ko ɗum ene poti hawrude ɗum noon ɓe mbi real e glasgow kamɓe ɗiɗo ɓeɗon ne hakkunde moɓɓe tan ene tan foti dañde ɓe mbi Coulibaly mendi ɓe gudditi baalo e banggal match uji ganduɗa eɓe daña ɗum goɗɗo mo ganduɗa holliti hoore muɗum e butuji tati e passeuji ɗiɗi ɗi ganduɗa ko passeuji décisive woni tan Boulaye Dia kanko noon ɓe mbi o arti tigui e nder match uji ɗi ɗum woni e konngudi ganduɗa udditamal e oɗo subaka hande en batta sona uddide hello wonko ko joni joni won nan ɗon hettiyankoɓe yeeɓiyankoɓe ya Piindi TV ɗum noon en batta sonarde banggal festival meɗen e oɗo subaka hande ene anda konngudi ɗi ganduɗa mata ko kañumne jeeya e ɗi guddirɗen oɗo baɗɗo ɗeɗo gueɗe gonɗo e jayde libération kanko mbayi kan oɗo mo ganduɗa wiyanno ko waɗata multiplier kalis mana sa tottimo million o waɗanma ɗum million ngaji sappo e ko way noon ɗum ɗon noon hande ene ƴewtida ngal ɗon banggal triangle ene heewi e nder leydi ndi kono kadi wiyete ko est ce que yahoɓe ɗum ɗon aɓe gonde haqqillaji mabɓe saabu gara hande tawa neɗɗo ine hoɗe galle mo ganduɗa ko galle ma ɓuuri ɗum ene woni ɗo ganduɗa ɗo gonɗa ɗo ɓuuri ɗum walla ine luwi e galle yel walla ine luwi cukkel ne waɗi toon bakasuji muɗum butellon seeɗa waɗa toon ga ɗum ɗoji koye baali ga koye baaji to ɓe pawa gara tawa ɗum e suudu ndu ɗon wima sa totti kam million mi wattanma ɗum million ngaji ɗiɗi mbe sikki sotay tan kañum gandal muɗum tolninoma ɗon kañum e hoore muɗum tawata ɗum koni hoɗe immeuble mo ganduɗa kañum jeeyani ɗum hoore muɗum walla ina jogo kalis mo ganduɗa ina wawa wallidde hen ɓe doole mumen ngala kono wona an addata kopareje ma totta ɗum pour wawa ɓeyditandema an wonko ganduɗa ete hakkille neɗɗo ina foti wondude hakkille muɗum e saaha foof saabu dañal wawi rewde koye liggey yo neɗɗo habbu kecce muɗum liggo buɗɗiɗi sa liggimo ɗum fawa hen ma jeem fawade 15 oɗon a liggimo ɗum ma fawo 15 aji ɗiɗi ko noon dañal ardata dañal mo jiiɗa foof koye liggey yaare hayso bujjoye puɗɗoriɗa a Allah walluma Allah wima ngol ɗo lawol ndewata ndewa ngol ɗon lawol ha dañal ngal ɗon daña neɗɗo wiya jaaki walla wiya ina foti hande ƴettude hitere muɗum fawa ɗum ko wawa dañde ha ƴetta kopareji muɗum nanna ɗum e ɓiɗo waɗa ɗum multiplier walla neɗɗo wima mi tottuma talkuru ganduɗa sa haɓɓi ɗum ɗo gonɗa foof a jogoto kalis ɗum ɗon hande yimɓeɓe ne poti artude haqqillaji mumen kanko oɗon biyomo noon sinno ko bawɗo ɗum o sohlata koppareje ma an pour fewdandema talkuru nduɗon haysomo fewdanma wonta ko gratuitement pewnugol ganduɗa o sohlanima haydara tellement que kanko mawa haɓɓu nduɗon talkuru hawa wawa dañde dañal ngal ɗon ngal ganduɗa yete kono neɗɗo mo ganduɗa an talkuru nduɗon wiyata kone yeyma ɗum ko naggam tottirtami fewdanma naggam to joɗɗa foof ma jogo kalis tawa kañum e hoore muɗum ko an namdoto kalis est ce que ɗum ɗon ina waɗi logique est ce que neɗɗo hande ina foti joɗa tan miijo oɗo poɗɗo tottude mi talkuru nduɗo o seɓoranimi oɗo tottomi talkuru nduɗo mawfino ala hay ko wotti walla ko mino noddata wiya wallam ko gottimi oɗon wiya kañum jettata talkuru tottuma pour nduɗon talkuru kaɓɓa ɗum to gonɗa fo daña haalis yen gartir hakkillaji meɗen
ngartiren hakillaaji meɗen sen jiiɗi dandude koye meɗen e escroji baadi ni ɗi ganduɗa mbiyata ko mbaɗat multiplier kalis tawa haydara mbawa ko jogiɗa ko tottan ma koko ɓuftiɗa tottuma ko jarɗa hakkille ma yaha ƴetta koppareje ma e koppareje janane foof gadda totta ɗumen hettiyankoɓe yeeɓin ko ɓaya Piindi TV koyeɗi konngudi gudditen rubɓindu jayndili meɗen tottude wonadi gongol so Allahu lamɗo jaaɓi bani mon debbay sata jaay wonno heɗeno en e banggal caméra o ko masur so waliya stat e wondude Ibrahima Thiombane.